وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: واعلم أن من تناول أحدا من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم، فاعلم أنه إنما أراد محمدا صلى الله عليه وسلم، وقد آذاه في قبره. وإذا ظهر لك من الإنسان شيء من البدع فاحذره، فإن الذي أخفى عنك أكثر مما أظهر. Oɗo wallifiiɗo, yo Allahu yurmin mo, yurmina karamoko ɓen fof, wattida en e maɓɓe, yurmina en. Haa jooni mo jokki himo ŋerma ɓe yimɓe laawi laawi, yimɓe bid'aaji, yimɓe sincuɓe piiji goo ukkiti ka diina, ko tawanooka ka diina few, waɗi ɗum, rewir ɗum Allah. Ɓee ɗoo no hulɓini fii muuɗum. Ɓee tana maɓɓe no ɓuri tana hay corona. Wallahi. Ƴettugol moƴƴinana hoore mum dewal ngal Nelaaɗo anndaano. Waɗa ɗum ɗon rewir ɗum Allah. Waɗa ɗum ɗaɓɓir ɗum aljanna. Dogir ɗum yiite. Nodda yimɓe ɓen e ɗum, majjina ɓe few. Oɗo tana makko no hulɓini ko waɗi, o no ɓuri yaroowo beere wondude e tana. No ɓuri jeenoowo wondude e tana. No ɓuri gujjo, no ɓuri hay dorogerjo. Ko waɗi ɓee ɗoo fof no waɗde ɗi boneeji, kono hiɓe anndi koko boni. Haray woɓɓe no huli, woɓɓe no hersi. Kono oo ɗoo wonɗo e waɗde bid'a, hara himo mantora. Kanko mo fiɓi ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo haana waɗeede. Ko ɗum waɗi Imam Malik no wi'i, "Wo saahibu bid'atin la yatuubu." Joom bid'a tuubata, sina Allah faabi mo ɗoo, haa Allah holloyi mo wonde ko ko jokki ɗoo, na ɗum ɗoo jokkete. Haray mo ŋati ɗon, mo wakkili ɗon, himo nodda yimɓe kadi e muɗum. Haa jooni ko ɗum o jokki, o wi'i, anndu kala man tanawala, tanawala ko ƴettugol ka lasili. Kono no waawa wongol hara na ƴettirgol junngo, ko ƴettirgol konngol. Maanaa kala wowluɗo gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, o wowli mo konngol bonngol, o aybini mo, o hoyfini mo, o uyti mo, o wi, "Anndu oo ɗoo waɗɗo ɗum, ko Muhammadu tigi o faalaa." Ko ɓay tun welaa yanugol e Nelaaɗo, wowla mo ko boni, ɗum welaa fii, ɗum yimɓe ɓen accantaa on tigi. Kono si tawii woni sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen daɗataa, si ɓen yennaama, ɓen heeforɗinnaama, ɓen tuumiraama wonde ko ɓe waɗooɓe zina, hare Nelaaɗo teddaali. Si tawii sahaabaaɓe makko ɓe Allah suɓani mo yo wondu e makko ɓen, tawi ɓen fotooɓe, ɓen ko ayɓe diina, ɓen ko ɓe yiltoytooɓe yalta e diina kan few, haray Allah wallaali Nelaaɗo mum on. Wallahi. Si tawii neɗɗo ɓe o wondi ɓen fof ko bonɓe, sonnaaɓe makko ɓen ko bonɓe, haray oo ɗoo, haray oo ɗoo heɓaali teddungal. Ka, hiɗen reeni wonduɓe e tanaaji buy, ko ɓay wondiɓe maɓɓe ɓen ko bonɓe, ko ɗum wasi kamɓe tigi ɓe woni bonɓe. Ko ɗum waɗi o wi'i ɗoo, kala mo yiɗaa no fonta ɗenngal mum haa hewtoya ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, hay si ko gooto e maɓɓe, anndu ko o faalaa ko Nelaaɗo tigi, kono o ronku heɓude corfu, o ronku heɓude laawol. Jooni ko liɓugol suudu ndun o faalaa, kono ndu fof ndu welaa liɓude. O faala noon soppugol, o itta tugaale ɗen. O wi haray oo ɗoo tampini Nelaaɗo ka qaburu makko. Si tawii Nelaaɗo anndi ka qaburu mum ton, ka o woni ton, wonde sahaabaaɓe makko ɓen no yenneede, sonnaaɓe makko ɓen no yenneede, Ɓe o teddini, o yiɗi, ɓen hino aybineede, no yenneede, ɗum welataa mo. Hay enen fof, kala giɗo ma, mo yiɗuɗaa, mo teddinɗaa, sago ma naayo on meme few. O wi, si tawi feeñaniima immorde e neɗɗo huunde e bid'a, ɓanganiima wonde oo ɗoo neɗɗo imo jogii bid'a hoyto, imo soomi koye nder ton. O wi, "Fahdharhu, rento mo de." Mo tawata no soomodi e bid'a, no ñoofodi e muuɗum, no huutorde bid'a on, o no ɓuri suuɗuɗo doroogu. Wallahi, tana makko on no ɓuri soomoduɗo e doroogu. O wi, "Rento mo de." O wi, "Fa inna alladhi akhfa anka aktharu mimma azhara." Sabu na o joom bid'a, bid'aaji ɗi o suuɗi ɗin, no ɓuri ɗuuɗude ɗi o feññinan ma ɗi. Ko goɗɗi goo yiyata. Haray mo suuɗi goɗɗi goo nder ton ɓurɗi ɗi hulɓinaade. Kono ko gokkun gokkun o yaltintinirta ɗi o holle. Ko so yonnima ɗum ɗo o anndi ɗon on a jaɓi, a hoolike. Ƴa en annda ɗo ka, anndi ɗum ɗo kadi ɗo, anndi ɗum ɗo kadi koye tan tawa. Aha, ɗum ɗo men fuɗɗorata ɗum ana ɗum. A he, kori dokkal Allah no ɗuuɗi. O yaha o convainque kun ɗon kadi. Kun ɗon kadi yaha jaɓa kun haa woowa. O adda kadi gokkun. No wawi wona docteur o ñawndita noon. Ñande ɓe comprimére. Mo anndi so o mooɓi fof o jonni nawnu ɗon o maɗɗike nde wootere. Moƴƴata. O naɓira gokkun, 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 gokkun. Ko ni, wano ɓe jokkuɓe ɗi laawi bonɗi, wano en Rafida ɓe, Shia ɓe. Si on fotti tun nde wootere ɓe inni, "He, anndi Abubakar o ɗo, o ko kefeero, anndi Umar ko kefeero." Ye! Subhanallah, a dogay kisan. Ko ɗum ina, menen, ko men noddata, ko fii haqqeeji ɓeyngu Nelaaɗo nden. Menen ko ɓeyngu Nelaaɗo nden, ko ɓe men yiɗi. Ko ɓe men faala yo hettu haqqe mum. Ko ɓe men faala yo hettu teddungal mum ngal, fodde e mum ngal. Ndaaraale ɓe ko wowlata ko goy. Ha, yahoya. Ɓe inna, "He, a anndi ɓe, nde ɓeyngu Nelaaɗo, anndi ɓe, ɓe tooñano. Anndi ko ɓe fotno e laamaade." En ko, ɓe ko Ali e Nelaaɗo, ko ɓe baaba gooto. Ko ɓe ɓii baaba gooto, ɓe maɓɓe ko neene gooto, baaba gooto. Abubakar en ɓen ko jananɓe. Ene, ko on ɗum yaltita ka suudu Nelaaɗo yaha e suudu wondugo. Fuɗɗan. Yahoya, ɓe adda noon subhaaji. En ha, ndaaraale ɗo. Kono gokkun, gokkun haa ɓe watto e wiide, "Abubakar o ko janfotooɗo, o ko fenoowo, o ko waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo." Haa tawa wowti. Ko ɗum o wi, joom bid'a, kun o feññinan maa ko himo suuɗi toon gokku mburkun kun. Kono ko seeɗa seeɗa, haa laɓɓe lanne ɗa nannge. Anndi wonki banu Adama, ko wowondiri e mum haa wo haray yawike. Ɓe inni kasratul misas yusirul ihsas. Wogondirgol e huunde haa, huunde ko nde jogii miri wo, si tawi ya wondi e mum bimbi e no woodede jannde o bimbi e kiɗi jannde, tawa accitande ma alaa hannde kadi. Ndaaro ɓe lootooɓe fureeji. Ɓe haajaaka ɓen furee. Ɓe yewta ɗon, ara ɓe wallini ɗon, ɓe cippa ɗon, ɓe fiima cigarette. Wowtiino. Ko ɗum yahata haa tawa goɗɗo yennay sonnaajo Nelaaɗo, tawa yimɓe no jala. Subhanallah. Torki Allah yo Allah reenan en nde finde meɗen. A sharhu, yaññuɗo on, yo Allah juutin balɗe makko ɗe, moƴƴina battane men en fof. O maaki ɗo, qawluhu, "Wa'lam anna man tanawala ahada min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ay man sabba ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam," mo yenni, hoyni ɓe sahabaaɓe Nelaaɗo. Wa tanaqqasa, on o ɗuyti ɓe. Tanaqqasa ko ɗuytugol martaba maɓɓe on, inna ɓen ɓe kelɗaano, ɓen ko ɗum ɗo aybina ɓe. Fa innahu, anndu o ɗo, yasubbu rasula sallallahu alaihi wasallam, o ko Nelaaɗo woni e yennude. Li annahum, sabu ɓee ɗo, ɓe o woni e yennude, ashabuhu, ko wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen, wa awanuhu, ko wallaynooɓe mo, wa ansaruhu, ko jinnganaynooɓe mo, ko ɓe tambitinoo mo, ko ɓe walli mo. Ko ɓe wonno fii makko on fuu. Fa iza ta'ana fihim, si tawi neɗɗo on yuwi ɓee ɗo, ta'ana fi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, haray o yuwi Nelaaɗo on tigi. Si tawi Nelaaɗo no annduno ɓee ɗo ko wontayɓe heeferɓe, Nelaaɗo bakii ɓe, mantii ɓe, haray o waɗi naafiqiyaagal. Ka, haray maanaa ko non woni. Ko honno kanko o moƴƴo o wondita yimɓe bonɓe? Haray ko ɗum woni toon. Li anna rasula huwa alladhi jama'ahum, sabu Nelaaɗo kanko tigi mooɓi ɓe. Wa huwa alladhi sara bihim, ko kanko yaadi e maɓɓe, naɓi ɓe ka ɓe yehi toon fof. Wa huwa alladhi yudabbiru shu'unahum, ko kanko woni e fewjude fii maɓɓe, inna an yaaruɗo, an waɗ ɗum ɗo, an waɗir ni, an mi waɗiima ɗo, an mi waɗiima ɗo. Si tawi mo anndi ko yimɓe bonɓe woni e waɗi e huuwondirde, o tertoo ɓe ɗon, o ƴetta kadi fiiji, gunndooji makko e fii makko fof o yeetoo ɓe. Haray o ko ɗayɗo. Subhanallah. Fa hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko yuwgol Nelaaɗo. Annahu, wonde kanko, yastashibu unasan ashraran. Himo wonda e yimɓe, ɓen le ko bonɓe. Fa hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo ko yuwgol Nelaaɗo. Yaquluna, hiɓe inna, aljibtu wa taghutu Abu Bakrin wa Umar. Ɓe inna aljibtu wa taghut, ɗi sanamuuji mawɗi anndanooɗi. Woɗi ɗo ko Abu Bakr, kanko woni jibtu, taghut on kanko ko Umar. Wa hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kayfa yakunu sahibahu wa wazirahu jibtan wa taghutan? Ko honno wonirta kanko Nelaaɗo, wondiɓɓe makko ɓen ɗiɗo, ministirɓe makko ɓen ɗiɗo, gunndondirtooɓe makko ɓen ɗiɗo, esiraaɓe makko ɓen ɗiɗo, taw ko ɓee ɗo ko jibtu e taghut? Idan, ar rasulu la yafham wala yarif. Idan, Nelaaɗo o faamataa, o anndaa huunde. Hay enen en wattaa ɗum koy. Hay enen en suɓataa ɓurɗo bonde, ƴettanen mo, ƴetten mo njaatigi, bakken mo immode e jooɗode. Hara ɗen anndi o ko bonɗo, haa ñoli few, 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 few. Bal ko yaltoowo l'islam, bal ko sumoyoowo. En wattaa ɗum. Subhanallah. Nas'alullah al-afiyata. En torike Allah yo Allah hisin en. Ar-rasulu aydan yamdahu sahabata wa yuthni alayhim. Nelaaɗo no manta ɓe sahaabaaɓe, no jarna ɓe, wowla ma'athiru moƴƴereeji maɓɓe. Idan, awa noon si tawi kono ɓe shi'aaɓe wiiri ni, huwa la ya'rifu haqiqatan, o anndaa haqiqa ɓee ɗo. Yaqulu, himo inna, la tasubbu ashabi, wota on yennu ɓe wondiɓɓe an. Fa walladhi, mi woondiri on, nafsi, mo wonki an kin, biyadihi, woni e junngo mum. Law anfaqa, si tawi no okkitiriino, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, mithla Uhudin, Uhudi ngon, zahaban, kaŋŋe, ma balaga, o hewtata, mudda ahadihim, muddohun goɗɗo e maɓɓe, wala nasifa, wona hay feccere muddohun kun. Jaka o annda. He, subhanallah. Yamdahu, himo manta ɓe. Fa idan, awa si tawi kono ɓe shi'aaɓe wirni, yakunu rasulu, Nelaaɗo on woni, haray qad ghalita, o falji, fi madhihim, ka mantugol ɓe, wa thana'i alayhim, e jarnugol ɓe, wa hum ashrarun, tawale kamɓe ko ɓe bonɓe, wa jibtun wa taghutun wa kafaratun. Tawi ko ni ɓe sifori kan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no mantude ɓe, no jarnude ɓe, no waccude ɓe, no wolde ɓure maɓɓe, no rentina yimɓe wota ɓe yennu ɓe. Haray o faama jaka o annda. He, Allahu akbar. Hadha ta'nun fi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo ko yuwugol Nelaaɗo on. Bal hadha ta'nun fil Qur'an. Accu wurin ɗum ɗo, mo woli ɗum ɗo, haray ko Alqur'an on tigi o yuwi, ko Alqur'an o fenni, ko Alqur'an o saboti. Sabu honɗum? Qala ta'ala, Allah towɗo on o wi ka deftere makko, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Gonɗi Allah weltanike julɓe ɓen, saanga ɓe bayɗondirno e maaɗa ka ley leggal. Nden ñande Umar alaano ɗon. Nden ñande Abubakar alaano ɗon. Wona Usmaanu waɗiraa mubaya'a fii muuɗum. Allah wi'a weltanike ɓe, himo anndi ko ɓe wona ɓe heeferɓe, ko ɓe yalta e ɓe diina, ko ɓe wona ɓe bonɓe, ko kamɓe ɓuri bonde tagoore nden fow. Allah wi'a weltanike ɓe, idan Allah annda e huunde. Lazimu qawlihim ko ɗum ɗon. Subhanallah. Qala ta'ala, Allah towɗo on wi'i kadi fayin ka mantugol ɓe, "Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra." Gonɗi ko goonga, pellet, Allah jaɓani tuubu wi'e nelaaɗo makko on, nelaaɗo on. Allah jaɓani tuubu wi'e ferɓe ɓen. Allah jaɓani tuubu wi'e taakamɓe Madina ɓen. Ɓen ɓe tawata ɓe jokkiino nelaaɗo, ɓe iwtiri ɓaawo makko fewndo satteende. Allah wi'a jaɓaniiɓe tuubu wi'e on in nanngiraaɓe ɗum haa jooni. Subhanallah. Wa qala, Allah wi kadi fayin ka mantugol ɓe, "والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم." والسابقون الأولون, ɓe wannooɓe tiro, attinooɓe ɓen, waɗi tiro, waɗi musabaga, attiiɓe naatugol ka Lislaam, adondiri. Immorde e ɓe ferɓe iwɓe Makka ari Madina, e taakamɓe Madina ɓen, e ɓen iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɗon kadi jokkitirɓe no moƴƴiri, Allah wi, Allah weltanike ɓe ɗo. Radiyallahu anhu, Allah weltanike ɓe. Si tawi Alqur'ana mantiri ɓe ɗo ni, an a wi ɓe ɗo ko ɓe heeferɓe. Haray ko Alqur'ana wowli kon idan, haray na goonga. Idan, hadha qadhun fil Qur'ani, idan ngol konngol ɓe shi'aɓe ɗo, ko yuwugol Alqur'ana on, alladhi, on Alqur'ana mo tawata athna alayhim, manti ɓe ɗo, jarni ɓe, wa madahahum, manti ɓe. Fala yasubbu sahabata, yennata ɓe sahabaɓe ɗo, man fi qalbihi, on mo tawata no ka ɓernde muɗum, dharratun, beru guɓel, abbere dharra min imani, immorde e gomɗinal. Si tawi tun, hay si ko guɓum fotay kun e qabbun jarra, hay si ko beru geeƴum foññe, liimanu no ka ɓernde neɗɗo, o yennata ɓe sahabaɓe Nelaaɗo. En bano woodi ko yenne, en bano woodi ko aybine, en bano woodi bomɓe. He. Moodi yo hunduko haadu e bomɓe men ɓen ye. Ɓen ton, ta ɗenngal men hewtoy ɓen nan. Qawluhu, "Fa'lam annahu innama arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa qad aadahu fi qabrihi." Man yasubbu sahabata, mono yenna sahaba ɓen, faqad aada an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi qabrihi, haray o lorri Nelaaɗo. O ɓittinimo, o tampinimo ka qabru makko ton. Li annahu sallallahu alaihi wasallam la yarda, sabu kanko Nelaaɗo on o weltora, o weltorta muk an yusabba ashabuhu, nde wondiɓe makko ɓe hoynete. O weltorta ɗum. Wa qad qala Allahu ta'ala, gondi Allah to ɗon o wi, "Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. La'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum adhaban muhina." Ɓe no lorra Allah. Lorrugol Allah, wona piigol mo, wona ɗoytangol mo dépense, wona bonnugol ko o golluno ko. Ko yeddugol yamiroore makko nden, darto sharia makko on, tewo waɗa ko haɗi kon. Ɓe no lorra Allah, lorra Nelaaɗo Allah on, lorrugol Nelaaɗo Allah on, ko waɗugol ko mettata Nelaaɗo kon, ko haɗi kon waɗa ɗum. Ɓe o teddini ɓen yawoo ɓen. Ɓee ɗo waɓɓe ɗum ɗon, la'anahumullah, Allah huɗii ɓe, fi dunya ka aduna ga, wal akhirati ka laakhara fof, Allah huɗii ɓe aduna e laakhara. Wa a'adda lahum, o heblanii ɓe kadi, o préparanii ɓe azaban lette muhinan hoynooje, ñande ɓe tawoy Allah o, taway ko Allah teddini kon ko ya teddi, ko Allah yamiri kon ko ya waɗu, ko Allah haɗi kon ko ya accu, ko Nelaaɗo yiɗi kon ko ya yiɗu, ko o añi kon ko ya añu, ko o teddini kon teddina, ko o ɓanti fii mum kon ɓanta fii muɗum. Wona mbeleɗe maɗen, ɗum ɗo no wele, hay si tawi welata Allah e Nelaaɗo an no wele. Ɗum ɗo no mette, hay si no wela Allah e Nelaaɗo tan, san fuu maɗa an, no mette. Na non. Falladhi yasubbu sahabata, o mo no yenna sahaba ɓen, kadi aada Allaha wa rasulahu, o tampini Allah e Nelaaɗo Allah on. Wala yakunu hadha khassan fi hayati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum wonaa no hertori tun fewndo ngurndan Nelaaɗo ɗan. No annda fewndo Nelaaɗo, sa ari a yenni sahaabaaɓe makko ɓen. E ɗon on sertita ni tun de. O hollete mettere ɗen. Ɗum noon wonaa tun nder ngurndan makko ɗan. Bal accu yu'dhihi, ɗum no metta mo, wa huwa fi qabrihi, tawa himo ka qabru makko ɗon, ba'da mawti, ɓaawo o faatagol, alayhi salatu wassalam. Yo julde e kise won e hoore makko. Wa man yaf'al hadha, mo waɗi ɗum ɗo, fa huwa mal'unun, ko o huɗaaɗo. La'anahumullahu fi dunya wal akhirah, wa a'adda lahum adhaban muhina. Nas'alullaha al afiyata. En tori Allah yo Allah o hisin en, yo o dandu en fiɓugol ɗe piɓule. Allah waɗi en teddinooɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, manta ɓe, jarna ɓe. Toro Allah yo Allah hawtu en ene maɓɓe ka aljanna ɓurɗo toowude. Qala al-mu'allifu rahimahullah, wa idha ra'ayta ar-rajula radi'a at-tariqi wal madhhabi, fasiqan, fajiran, sahiba ma'asin, zaliman, wa huwa min ahli sunnati, fashabhu wajlis ma'ahu, fa innahu laysa tadurruka ma'siyatuhu. O wi, si a yi'i neɗɗo, tawa laawol makko ngol no jaasi, radi at-tariqi, jaasuɗo laawol, wal madhhabi, e mo tawata madhhab muɗum tiiɗiraano. Woɓɓe waɗay talfiq, ka madhahibul fiqhiyya, ɓe waɗa talfiq. Madhhab be mas'ala, mas'ala be madhhab ɓurɗo hoynude ɗon wo yaara ɗon. Oɗo ko madhhabu radi jogi. So jogi, o ko malikiyankojo, kono si aroɗo mas'ala tan malikiyankoɓe ɓen sattini, shafiyankoɓe ɓen hoyni, o ino yaren ka shafiyankoɓe ɓen to. Si o jokkoy ɗon haa tawa e mas'ala goɗɗo go ɓen no kan no sattini, malikiyankoɓe ɓen hoyni, o doga warta ka malikiyankoɓe ɓen. Ɗum waɗa ɗum zigzag. Taban oɗo ko radi'ul madhhab, radi'u tariq. Kono no wayi wo, no wayi oɗo, no ɓuri ɓe yimɓe jokkuɓe e feddeji bid'aji. A tawi kadi fasiqan ko o fasiqijo, fajiran ko o bonɗo, sahiba ma'asin ko o wonduɗo e geddi, zaliman ko o tooñowo, kono wa huwa kanko e hoore ɗum ɗo fop, nde jaasere makko ɗo fop, min ahli sunna, ko yimɓe sunna ɓen o jeeya, fashabu, ɗa wawi wondugol e makko. Ɗo o rerɗinama ya wonde o bon. Kono si ɗo wondugol lorratama ka. Kono si o moltike, o suuɗike, o yawa ɗo zina, o arti. Haa non. Haa ɓe muti tole. Allah yaltini ɓe, ɓe woni moƴƴuɓe few. No jorta, oɗo no jorta. Mubtadi, no serti non e wonɗo e wadde bid'a on. Fa innahu, no kanko wonɗo e wadde bid'a on, ya'taqidi, mo fiɓi, annahu, no kanko ala haqqi, mo e hoore goonga. Wala yatubu, o tuubata. Ko ɗum waɗi Imam Malik ma ko jombiri a tuubata. Ko ɗum ɗo, ɗum woni maana mum. Fal mubtadi'atu, waɗooɓe bid'aaji ɓe, yimɓe bid'aaji ɓe, la yatubuna, ɓe tuubata, fil ghalibi, ko ɓuri heewde ko. Woɓɓe Allah no holla ɗum, accita fes. Li annahum yarawna annahum ala haqqin, sabu hiɓe yi'i kamɓe, hiɓe reeni wonde kamɓe ko e goonga ɓe woni. Si ɓe innama sa waɗi ɗum ɗo, a wirdori ɗum ɗo, a jokki ɗum ɗo, a warri ni, a warri ni, hara e ɓanndu ma ɗon harmani yiite. Bal ko a naadoyay ka aljanna ton, ka gorol maɗa 60 naatanooɓe yiite, tefanaaɓe fof naadaaɓe aljanna. Ka dewol ma kadi wano non, ka taalibaaɓe ma wano non, ka weldiɓɓe ma wano non, ka huwondiraaɓe ma wano non. Haala no metti fii. Wowla ɓure, ɓure, ɓure. Ah, on non on tigi, on tuuba e ɗum. Ɗum ɗo, Allah tabintin en. He, ko e honɗum taw duyɗa yo Allah tabintin en e mum? Ko ɗum ɗo woni iskal o. Yimɓe bid'a on, ko ɗum ɗo bid'a on boniri. Ko a wakkiloto ngasuɗa ɗon, woɓɓe no finansa ɗum jawle. Million ji, million ji. Bal milliard ji. A wi'ay ono yo tuubu. Ono sina Allah faabi mo tuubata. Ko waɗi kanko mo feliti moƴƴere nden fof ko ɗon woni. Wa laysa hadha ma'nahu annaka tujalisu al-usata. Ɗum ɗo konngol makko ngol ɗo, ɗum ɗo faandaaki wonde ko ya ɗaɓɓita yimɓe yeddooɓe Allah bonɓen tun wonda e mon. E a mi nani de, no waɗe ka darse to wonde hara joɗodugol e bonɗo fasiqiijo, won waɗo bakkatuuji tooñoowo ella ala. Na ɗum o faandani ma few. Lakinna ma'nahu, ko woni tun ɗum ɗo ko firi, anna mujalasata al usati, si tawi feere ala joɗodugol e yimɓe yeddooɓe, joomiraaɓe geddi, bakkatuuji min ahli sunnati, yimɓe sunna ɓen, khayrun ɓuri moƴƴude sinda ɗum ɗon min mujalasati al mubtadi'ati, e joɗodugol e yimɓe bidaaji ɓen. Wa in kana, hay si woni non, zahiruhum, ko feeñi e maɓɓe kon al ibadata ko dewal wa salah e moƴƴere. Yimɓe bidaaji ɓen. Wota ɗayne feeñalle go hiɓe feeña. Tawa ko ɓe yankiniiɓe, ko ɓe ruuɗiiɓe, ɓe wakkilii dewe haa hooray haa juulay waalay juulude. Jooɗoto janto innde Allah ɗon dumunne leere leere ɗiɗi. Ta ɗum ɗayne. Buy ko ɗum ɗon ɗayne. He, ndaaraale ɓen. He, ɓen no yankini. Ayata hay ko dolokoy ko ɓe watti koy. Ay, ay, ɓe ko yimɓe Allah ni. Ɓe haajaka e aduna. Ɓe no moƴƴi. Saari ko feeñi kon, ko sala e ibada e wara e zuhud. Ko yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen waɗaynoo kon, a taway ɓe haray ndin mbaadiiji no woodi. O wita ɗum ɗayne. Hada qasdul muallifi rahimahullah, ko ɗum ɗo woni faandaare wallifiiɗo on, wonde a joɗdugol e ɓeeɗa, ɓeeɗa, a joɗdugol jooni e woɓɓe tawa ɓe no annda ko ɓe yaray beere, ma no annda ɓe jeenay, ma no annda wonde ɓe wujjay, ma no annda wonde ɓe ñaamay riba. Ko feeñi e golleeji maɓɓe ko ko boni. Ɓeeɗa yimɓe bid'aaji wonde sa ndaari feeñalle maɓɓe ɗen, tawa ko piiji moƴƴi no toon, "Ah, min mo inni ɓee ɗo, goɗɗum haray mi faamaali." Ko ɗum o faandi o wi ɗo noon, ɓee ɗo tigi tigi on lorra kan a jooɗodugol e ɓee ɗo, o mo tawata ko feññini kon ko ko boni, kono ko bakkatuuji, wonaa ka finde sinda on. Edi oɗa mo tawata hii ko feeñi kon ko dewal, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, kono nder ton ko finde bonde woni nder. Moƴƴa. Ko ɗum ɗaynata yimɓe bus. Tawi suufiyanko, sa janngi e karamokooɓe maɓɓe woɓɓe goo, ma ndaare wuuridaaɓe goo, taway nooneeji moƴƴereeji bus ɓe waɗa. Ɓe waɗay sadakaaji moƴƴi. Ɓe dewal kan, suufiyankooɓe ɓen ka dewal, ɓe ɓuraaka. Woɓɓe maɓɓe kadi ka ruuɗagol, hara ɓe ruuɗi, ɓe haajaaka e piiji harmuɗi, ɓe memata few, few, few. Ɓe waɗay kadi mubalagha e mon, ɓe inni wo, karamo wo dammol wujja nokku goo. Wo ɓe woni duuɓi 40 ɓe ñaamaali teewu dammol, wo taw hara hawronda e kol dammol wujjanoo ko. Hi hombo wi ma ɗum? Hay si ko teewu dammol wujjanoo ko, ɓay a anndaa an ko ko wujja. Si ardanoyiima e laawol ka tawata sikki sakka alaa, an hiɗa felliti ɗum ko ko dagi a ñaami. Hay si ko wujja, ella alaa ɗum. Neɗɗo anndaa ko wirni. En ɗum no fof, si waɗno fof waɗa e pooɗe men. He, ɓe no renti de. Ɓe na sama kala, Allah, ko yimɓe Allah ɓen ni. Ɗum ko goonga no ɗaɓɓa e julɗo on, no ɗaɓɓa e julɗo yo wonu rentiiɗo, yo wonu waɗɗo heedode hakkunde makko e jilɓayeeji ɗi, piiji harmuɗi ɗi. Few. Yo wonu ruuɗiiɗo kadi, ruuɗagol, ko ruuɗagol ngol ko tettagol, tawa ko harmi, ko jawdi, ko ndi harmi, ko ndi ɗuuɗi wo, tawa on tigi alaa haaji e mayri. Tawa kanko o jawdi dagiindi ndin, ndi won ɗon ndi ɗuuɗi, ndi fanɗi dagiindi ndin, o ƴettay o huutora. Kono si no harmi, hay si tulaama ɗo haa doga, o wiya mi alaa haaji e makko. Ko ɗum wiyetee zuhud, ruuɗagol ngol. Ɗum on, ɗum ɗum julɗo no ɗaɓɓira ɗum. Amma neemaaji Allah, Allah addani ɗi haa ɗi tawa ko dagiiɗi, laaɓuɗi pos. Inna, non, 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 ɗum ɗo ko fii aduna, ɗum ɗo mi wakkilaaki ɗum. Ɓornoɗaa lincoy. Weƴƴita, waaruhoy, waaloɗaa e muuɗum. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Ka harmin ɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaka no Umar, "Idha ja'aka hadha al-malu min ghayri su'alin wala tashawwufin fatamawwalhu." Si ndi jawdi ari e maaɗa, Umar, na a tori. A ɗaɓɓi ɗum no ɗaɓɓirɗaa o, Allah addaniima ɗum. Fatamawwalhu, huutor. Nelaaɗo maaki, "Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi idha an'ama alayhi." Allah no yiɗi yi'ugol batte neemaaji makko ɗin e hoore jiyaaɗo makko on, si o neeminii mo. Si non hara a añirii Allah. Jooni non, anndi fii piriccugol yimɓe ɓen nannga ɓe. Laawi buy no woodi, politiqueji buy no woodi no gerde, fii yo waɗu haa yimɓe ɓen hoolo ma, tawa ko wiiɗaa o ko ɗum ko iskin. No jeyaa e ɗum ɗi mazharuuji, feeñande faamina e sifa ko yette so wiino ɓe ñaamata yarata ɓen ko wannoo kon. Yani, menen men alaa haaju e mbuuɗi, kono ƴetto on no to. Hein? No toon ƴetto, yo adde ɗo ara ɗo, kamɓe memata, ɓe memata, awata, taɓe waɗu kadi memoowo. Kono woni kamɓe on ɓe memata, kono to ko yo mooɓe haa sa a fof saakito en a addi ga noon. Fof ko e mazahiruuji, zuhuduuji goɗɗi ko e min hadal qabil. Taban ana la o anni. No woodi pellet, no woodi e suufiyankooɓe jogiiɓe zuhudu on tigi, tigi, tigi. Ɓe haajaaka e aduna fes fayda. Ɓe weli e foti ɗum tampintaa ɓe. Hara na tasannu, na wa'inkinnagol. No woodi ko tigi. Kono no woodi woɓɓe ko tasannu. Ko faaminkinnagol haa awa ɗumanno. Ko honɗum o faandi ɗo? Ko o faandi ɗo tigi tigi on, neɗɗo on ko aqida on, tawhidu on. Si tawi aqida on selli, tawhidu on selli, manhaju on moƴƴi, ko o faljoyta o waɗa bakkatuuji, sinda ɗum ɗon. Ko waɗi nde mo waɗa ɗin fayda hara himo hersi, himo suuɗo. No tangina, no jorta o tuubay. Kono si finde nden boni, haray ko mahi hoore ɗon kon fof boni. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo. O wi, "Wala shakka, sikke ala, anna al bid'ata sharrun." Sikke ala wonde bid'a ko bone. "Wa ahabbu ila shaytani min al ma'siyati." Ko ɗum ɓurta welde sheytaane edi bakkaatu. Bid'a no wela sheytaane ɓuri bakkaatu. Puisque mo anndi joom bakkaatu on no gasa ñande goo, o accitire sabu hersa, ma o accitire sabu hulgol Allah. Kono mo bid'a on, o imo wakkili mo ngaɓɓini, mo haɓɓiti kadi yimɓe naatay e ko woni kon. Li anna sahiba bid'a on ko heewi kon tuubata e bid'a on. Bi khilafi sahibil ma'siyati, no luutondiri e joom e bakkatuuji. Fa innahu yurja an yatuuba minha, no jorta nde o tuubata o bakkatu o accita. Li annahu ya'taqidu annaha ma'siya, sabu kanko mo fiɓi ɗum ɗo ko yeddugol Allah, ko geddi, wa yakhjalu, himo hersi, wala yubayyinuha, o feññinta ɗum, o yaltintinta ɗum wonde, bi khilafil mubtadi, no luutondiri wonde wadde bid'a on, no kan haray himo farnora ɗum, mo awa menen ɗo ko e ɗum ɗo, awa menen ɗo ko ni men tawri mawɓe ɓen, awa menen ɗo ko ɗum ɗo woni laawol ngol. Qawluhu, wa huwa min ahli sunnati fashab, tawi on tigi haray ko ma lam yakhruj anil islami, ɗo nde o yaltaali kal islam. Innama indahu kabairu, anndu ko o mari kon ko bakkatuuji njani, kono duna shirki, ɗi hewtaali shirki. Wa laysa indahu bid'un, kono o mara bid'a few. Fa mujalasatuka lahu, a jooɗdugol e oo ɗo, akhaffu, sinda ɗum ɗo, min mujalasatil mubtadi, e nde a jooɗdugol e wonɗo e waɗde bid'a. Wa in kana al mubtadi'u yudhiru salaha wa tuqa, hay si tawi oo ɗo joom bid'aaji himo feññina moƴƴugol e kulol Allah. Wa kama dhakartu, o wino mi wiiri ni, laysa ma'na hadha, ɗum ɗo fira, anna sheikha, wonde o karamokoojo wallifir ɗo, yaqulu laka, himo wi'ane jalis ahlal ma'asi, jooɗude yimɓe bakkatuuji ɓen. Na ɗum de o wi. Wa innama huwa yuqarinu, kanko ko woni himo eɓɓindirde, himo peesindirde, bayna mafsadati mujalasati al-asi, e hakkunde bone jooɗodugol e waɗoowo bakkatuuji, geddi, wa mafsadati mujalasatil mubtadi, e bone jooɗodugol e joom bidiya. Ko ɗon o woni eɓɓidde, ko comparaison o woni e waɗde. O wiyaama ya jooɗodo e yimɓe bonɓe ɓen de. La sallallahu kani en sifa, o waɗni e misal jooɗodugol e neɗɗo bonɗo, jooɗodugol e neɗɗo moƴƴo. O eɓɓi o inni a jooɗodugol e neɗɗo bonɗo. No wayi wa a jooɗagol ka kabureeru bahilɗo on, wifoowo biwɗi. O wi ko ɓuri fanɗude kon, a heɓay, a yalta, mbaɗo luuɓa goɗɗo, ko on to wonno? O ka bahilɗo mi wonno. O wi na ɗum fettere iwa toon sunna tuubu ma mba, sunna dolokke ma. Ande ay waɗa on ɗo, a yaada e goɗɗum, ko kaani. O wi sa jooɗode e neɗɗo moƴƴo, no wayi wa jooɗiiɗo takko yeeyoowo parfum. Ko imma sooda e juuɗe makko, ma ɗum o okkore, ma ɗum bete so udditi gokkun imo wayla ɗo mo wancina ɗa, uure. Uure ngol mum ngun ara, yahoya tawa, on parfi, sonnaajo ma en, on parfi. Non, non, mi parfa, kono Allah wonɗa ka yeeyooɓe parfum. E hayno soodon o parfum ono uuri de. Ayi. Ko, yani, ko ɗo kanko wallifiiɗo himo eɓɓindirde hakkunde boneeji ɗiɗi. Si boneeji ɗiɗi ardi, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. Ɗo noon, bone, jooɗodugol e oo ɗo waɗoowo bakkatuuji, mo alaa bidiya. E jooɗodugol e neɗɗo waɗɗo bidiya, waɗoowo bidiya. Hay si mo feññini moƴƴere, o wi ko ya jooɗode, sinda a jooɗodugol e joom bidiya. O wi fa mafsadatu mujalasati, fa mafsadatu mujalisil mubtadi, bone jooɗoduɗo e waɗoowo bidiya on, ashaddu, ɓuri sattude, ɓuri tiiɗude, min mujalasati al aasi, e di jooɗodugol e yeddoowo Allah. Fa kayfa bi sahibi sunna al mutamassi. Noon kan, itti e sikke kan, a jooɗodugol e neɗɗo joom sunna, tawa kadi ko jogitiiɗo sunna on, huutoroowo kadi. Oɗo a jooɗodugol e oɗo, ko ɗo nafoore nden ɓuri. Ida kanat mujalasatu sahibi sunnati al aasi khayran, si tawi jooɗodugol e joomiraawo sunna, kono ko yeddoowo Allah, moƴƴere no e mum, ko ɗum ɓuri moƴƴude min mujalasatil mubtadi'ati, e jooɗodugol e yimɓe bidaaji ɓen. Fa kayfa bi mujalasati sahibi sunnati al muhtadi al mutamassik? Haray ko honno no yiiruɗaa jooɗodugol e neɗɗo sunna, feewuɗo, jogitiiɗo sunna on? Hada huwa al jalisu salih, ko oɗo woni jooɗodiiɗo moƴƴo on, oɗo woni ko haana jooɗodeede mum. Aba neɗɗo yo ɗaɓɓu ɓe o teekida. No foti mo jooɗotoɗaa e mum on, tawa na memminanooma tun ka bakkaatu heɓoto. To woodi woɓɓe so jooɗodi, haa seedon, haa seedon. Si a tewtike mo, a heɓataa baraaji few. Ko waɗi ko imma ko ño'ugol yimɓe, maa ko fenugol, maa ko eɓɓugol no jam forte, maa ko sifa ɗum. O anndintintaama Allah mukk, o wowltaa fii hulen Allah mukk, fii wowlugol goonga mukk, fii jikkuuji moƴƴi mukk, fii wowlugol fii yimɓe moƴƴuɓe alaa. Ɗum noon, ɓe wii, "Man jaalasa jaanasa." Mo jooɗodii e goɗɗo, ko neeɓi woo, o woɓɓe wonoyay huunde wootere. "Tayru samaa'i ala ashkaaliha taqa'u." Ko nannduɗi ɗi wirdata. Ko heewi kon. "Anil mar'i la tas'al, wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." Qawluhu, "Fa innahu laysa tadurruka ma'siyatuhu, li anna ma'siyatahu alayhi." O wi, bakkaatu oo ɗo wonɗo mo jooɗuɗaa wonɗo waɗde bakkaatu, bakkaatuuji makko ɗin lorrataa ma. Bakkaatuuji makko ɗin ko hoore makko yantata. Hada min baabi al muqarana. Ɗum ɗo ko ka dambugal to fii eɓɓindirgol hakkunde boneeji ɗin goy. No wirde noon, si tawi boneeji ɗiɗi ardi, tawi bee goɗɗo goo ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Ɗiɗo, ɓeeɗo ɗiɗo boneeji maɓɓe ɗin sinda oɗa. Awa o wii ma, si tawi woni bee waɗa goɗɗum e ɗum, awa sinda sa jooɗude oɗo neɗɗo sunna, kono ko waɗoowo bakkaatu. Taban ɗum ɗo, ko haani kon ya ɗaɓɓu neɗɗo sunna, no wirno gollitiroowo sunna on, feewuɗo, tawa oɗo a yi'ay mo tun e nder ko o watta kon piiji ɗin, ka konnguɗi makko, ka pratique, ka gollitirgo, a yi'ay tun sunna on. Piiji goo a yi'ay tun mo waɗa, he, anndi hari mi yeggitino waɗugol sifa ɗum ɗo. Tawa a janngay e juuɗe makko, a heɓay nafoore e juuɗe makko. E tawa wonde on, a nanay ñaawooje lislaamu e juuɗe makko, ma a lanndoto mo, o yewto ma, ma on waɗay munaqasha, e lanndondiron toon ko honɗum woni nde ñaawoore ɗo, tawa a naftoray mo. Hannde woodi woɓɓe hay sa joɗɗo maɓɓe, hay si ko miniti gooto, a heɓay nafoore e juuɗe maɓɓe. Ko ɗum ɗo ɗaɓɓetee. O wi ko ɗum ɗo woni ko o faandi, o wi, "Lakinna al mubtadi'a tadurruka bid'atuhu." Kono joom bid'a noon, so jooɗodii, bid'a makko on lorrete. Aroyay, anndi si a yi'i bid'aaji ɗin sukki, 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 no gasa bid'a wondi, no wondi e intérêt hoy. Yawoyay haa mo tawte men ɗo, a onon de kon ustaas ɓe. A, no, awa, ɗum anno, wona yeƴƴi a ndaara so ɗimmo ma ɓe ngalaa ɗo, ya to, muy. Eyi, ko ɓe, o ñaam, eyi, ko ñaamen tun, ko honno ɗum anno, ko on, eyi, taw nanngu tefugol. A, min ɗo mi yahay nan, mi ñaamaali bi weeti. Ko ɗum waɗi, bid'a on no ɗum, yahay haa tawa njanɗa hannde kadi ka gite ma. Haa inna, kun ɗo tun yandi, kun ɗo tun, a, ɗum ɗo na fus. Est-ce que en ɗum yeddondiraaka? Mais est-ce que mi nani karamokooɓe gono maaka ɗum ella alaa e ɗum? Kono on tigi jokkirta haa o lanna untaade ko ɗum o wii ma bid'a on makko on lorrete. Torike Allah, Allah waɗi en yimɓe sunna, jogitiiɓe sunna, huutorayɓe kadi sunna. Ɓe wonɓe e ɗi bid'aaji, wonɓe e ɗi laawi laawi, ɓe Allah muuyi fewnugol ɓe, yo Allah fewnu ɓe. Ɓe Allah muuya fewnugol ɓe, yo Allah ɗuytu doole maɓɓe ɗen, hara ɓe lorrataa yimɓe sunna ɓen few. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wala bil munasaba, ɗi réseaux sociaux ji ɗi, ɗi no wondi e piiji hawni. Goɗɗo goo ko Espagne woni, goɗɗo goo ko Simantiri ɗo woni hannde. Ko geli e ase feƴƴunde ɗo, musiɗɗo meɗen hari no jibinana boobo. Wonɓe Kuntiya, ɗa, honno, Tomboliya. Mi yi'a innde boobo on e asewe, ɓe initiri mi boobo on. Ko karamokooɓe jintere ɗo, jeyaaɓe Telimile, ka wiyetee Kuyan. Jooni noon, ko mi yaltata, mi ƴetti boobo on, du'anagol mo. Weltorgol, so aɗa innitiraama, haray no weli. Ɓay innitirteeɓe no ɗuuɗi. On tigi no mari mawɓe. Sonnaajo makko on no mari mawɓe, no mari weldiɓɓe, no mari, no mari. Kam ƴetti mo ɗon, ɓe ari, o ari takko an ɗon, ɓe tiiri ɗon foto. Ko honno goɗɗo waɗi? O ƴetti on foto, no ka Facebook boy. O ƴetti foto on, kam mi jogii boobo on ɗon. O wowli kanko vocal. O wi wo na juuɗe makko. Juuɗe makko ɗen no tamondiri. O mi yahi, mi tambi boobo on, boobo on wi'i, ko Allah immini mo. Ko Allah immini mo, wo nde hitaande ɗo ko hitaande satteende. Ɓanɗa telen wona ɗum ko haala kan wa'itay ka non. Mi heɗaaki min haala kan. Kamɓe wolani mi. Hakken ko mi moni fayda. Mi tefaali anndugol nas ko wowli kon. Sifa no ka haala. Yani ɗum ɗo hulɓinaaki. Tawi ko julɗo waɗi ɗum ɗo, hara ko julɗo. Hara en hulɓini. Neɗɗo wakkilo fenugol. Baka e goɗɗo, fena kadi inna boobo inni ko Allah immini mo. Wo ko ɗum boobo on wowli. A, on boobo wowlaali ɗum de. On boobo juuɗe makko tamondira few. Boobo on ko min innitira, mi jogike boobo on, mi lunnike mo, juuɗe makko tamondira hay nokku, o wowlaali kadi hay fus. Ko kanko fenoowo on ɗo, ko kanko wowli ka haala ɗo. Goɗɗo nulataake hannde kadi. Allah imminta hay gooto nulaaɗo hannde kadi. Voilà, ayi. Eyi no, jente ka audio ɗo non. Kono koye sal. A ƴenti. Dental mi sidananta hoore. Min ko e Bali Mouhammad Saliou, woni ko woni e salminde on ka kikiɗe juma ɗo. 20 heures 35 minutes. Lanɗo so tawi on fof on hiwri e jam, Allah haɗa ɗum. Minen ka min hiwri e jam. O photo ɗo kala yiiɗo mo ka privé mum, yo anndu ko min woni ko jonnani mo o photo. O photo noon ko boobo jibinaaɗo. Mo tawi juuɗe mum hino kolondiri. Jamaa on fof eti ronki fii ittugol kadi jogondiri ɗum. Ɓe waawaani ɗum ittu. Ko kanko boobo on ittani juuɗe ɗen hoore mum ko asimondiri ɗum. O wii fadee lam min yewta on. Ɗum woniri e yewta on min ko mi nelaaɗo e mo. Haray ko nde hitaande aroore ɗo nde. Yo Allaahu on dandu kono ko satti, ko satti no arde e leydi ndin. Ko satti no arde e leydi ndin, ko en accidirannan hakke, ko en muñondir, mo bee yo waɗa ko moƴƴi. Mo bee si no laaɓunoo ko yo ɓeydu, mo bee si no moƴƴunoo ko yo ɓeydu moƴƴude. Yo Allaahu on woorindin en e muɗum. Ɓe 13 naɓanaaɓe o vidéo, naɓanaaɓe o photo. Haray ko wondi e baraaji ɗuuɗuɗi. Kala ko o tori Allah e fii bannge ko o faalaa, Allah no gasa ko newnana mo ɗum hara ko o yaadi. Hara no wondani mo e bénéfice. Kala heɓuɗo mo, kono o jonna mo yimɓe 13 kamɓe kadi. Haray no wondani mo e baraaji tekkuɗi, tiiɗuɗi, kelɗeeji moƴƴuɗi. Kala kala wonɗo ka dental, haray miɗo jonnani ɗum yimɓe buy e muɗum. Ɓe Allah arsiki ɓe jonnan ɓe fof, miɗo jonnani ɓe. Haray ko teddungal e mooɗon, ko ɗum woni sabu o photo. Haray ko mi yii kala ko taƴini, mi yii moƴƴi, no moƴƴi e am, haray mi faala e moƴƴi e men en fof. Haray mi faala en fof en heɓu kon ko mi faala heɓude. Ɗum woni ko naɓi o photo ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eyi.